Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe jeygol Pulaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu ɗum nder rawa moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortake ɓe tindinoje meɗen. Tindinoɗe nde gari hande en tindinay deydey lawol ngol goɗɗo tokkata sécurise compte muɗum Facebook deydey ko larani haala piraterie. Ɗuɗɓe nder meɗe ɗo sinka ɗo guida be piraterie ha Facebook. A tawata na ɗo connecta Facebook maɗa wiyata wara connecté a tawa ɗum connectatako, ɓe mbima waɗu numéro maɗa ko mot de passe maɗa a wara ɓe mbima deydey compte ma ɗo ɓe sanji mot de passe majum. Ɗuɗɓe nder meɗe ɓe pirata compte ji muɗum a tawa a fota naftira be compte Facebook maɗa ɓe pirati ɗum, ma bo a tawa on ɗiɗo naftira be Facebook maɗa, a tawa goɗɗo hosi ɗum compte Facebook maɗa amma oɗo hollana sobiraɓe maɗa yakke feere a tawa oɗo toroɓe ceede e ko nandi be majum. Min ɓillama kaza useni wallita mi yerɓanam, sai a tawa to ɗum goɗɗo andunoɗo mani sai o wiya bana wane torake am kam hani mi yerɓanamo, sai a tawa an a anda ɗum himɓe on deydey ɓe zamborto himɓe feere on pirati compte maɗa ɗo naftira be majum ɗo zamboro himɓe ɓe tammo ɗum an to isimman yakke feere a tawa kaɗo dasana ɗuɓɓe nder moɗon probléme. Ɗuɓɓe nder moɗon gerɓanimi ka fe'ake be maɓɓe noon may ɗo dalila may ɗo mi tawi hani mi holla en solution deydey on magirta ɗum. Ɗuɗɓe nder meɗen ko watta ha a tawa pirati compte maɗa be lawɗo. Ɗuɗɓe nder meɗen to maɓɓiti compte Facebook muɗum ɗo o maɓɓitiran numéro ha numéro hakka o maɓɓitiri may ɗo a tawa mot de passe mako ma waɗi numéro mako. Arande man kam to maɓɓiti compte Facebook maɗa nama compte Facebook ma ko ɗume compte ta jaɓu waɗu numéro téléphone maɗa kala to hanka woni mot de passe maɗa, gam ta waɗi kani ɗum koyɗum to goɗɗo wari tawi nda numéro maɗa wiyan accu fonda e ko hanka woni mot de passe, to fondi o tawi ɗum hanka woni mot de passe ni o timmini be maɗa. To mari haje o continue hugo be majum banni to yiɗi bo ya o sanjama mot de passe go, to sanji mot de passe man ni an ka warta fota naftira be majum sai hanko ma tan naftira be majum. Ayi to ɗum probléme mangol ɗo hangol woni arandewol e dedede ko larani haala accugo numéro ha may ɗo e ka wangi. Arande may kay mbita e waɗu mot de passe maɗa latto numéro maɗa. Deuxième des choses bo numéro maɗa may si a ñukkinaka sam koda ɗum hanka wonno mot de passe maɗa may to a ñukkini ka a yi goɗɗo andata numéro maɗa ma sakko anda mot de passe maɗa ma. Ɗuɗɓe nder meɗen si acca numéro man ɗo e ka wangi to goɗɗo wari laari kani sey yiyanda numéro ha man to hosi waɗi kani yi ka hokki sey wi accu ha fonda mot de passe may to waɗi mot de passe may sey a tawa ɗum hokki to sai a tawa pirati compte maɗa be koye ɗum. Ngam may ɗo mo andano ɗo ñukkinirta numéro may fo tokka min nder vidéo lo diga arande ha yago ragare heɓa yiya deydey no tanmi ñukkinirgo numéro muɗum may ɗo ɗum deydey tindinore très important hani moye fo kala naftiroɓe Facebook larande ya waɗana Facebook muɗum na rena sey ñande ɓe pirati Facebook muɗum loro wiya wakkati may ɗo on wiyata ɗaɓɓitay useni ballite am le mi récupéra compte Facebook am. Hedde ko ɓe gaɗa ɗum on hani a yaha a sécurise ɗum. Vidéo lo min ɗo gaɗa ngol mere on a yata a lara ngol na sey to wi na sey to waɗi hunde feere, ngam may ɗo habdu tiiɗu yahu larugol tan waɗan ɗum ha Facebook maɗa ta waɗu deydey josu a wiya kay a waɗay sey ñande ɓe pirati compte maɗa wakkati ma on a wiyata ɗaɓɓitay solution ɗum deydey bollide de mi wolwata ko nde mi tan min pamanem sakiraɓe. Yawa hedde ko naste nder vidéo may ɗo deydey vidéo ngol gaɗɗen keña ɗuɗɓe nder moɗon bolwanimi ko larani haala jamol ngol ƴamnoɗen hande na ko jango kokkiten jawabu mi tammi en arti en mbowi deydey woniro may ɗo en gaɗino ɗum banta cuɓol ni ɗuɗɓe nder meɗen suuɓi en mbino résultat may ɗo ɗum wari ɗum foti. Yawa vidéo ngol gaɗɗen keña en matinno himɓe gaɗa commentary on artuɗo waɗugo commentary deydey noon no o wi fuu, ngam may ɗo noon tokketen. Ngam may ɗo mi waddani en jawabu man ɗo miɗo mati noon himɓe waɗɓe commentary ha vidéo may ɗo diga komi wayi publie vidéo ngol man ɗo waddugo jotta komi watta vidéo ngol may ɗo mi limi commentary himɓe waɗɓe commentary ɗo ɗum himɓe 49 gaɗi commentary diga wakkati mi publie vidéo may ɗo waddugo jotta komi wolwanta on ɗo. Mi tan min pami sakiraɓe jotta miɗo wolwana on ɗo ɗum jamdi gotel jemma kalkal ha amin bana wonde Cameroun ɗum wonay ɗum jamdi ɗiɗi jemma diga wakkati may waddugo jotta ɗum himɓe 49 on gaɗi commentary. Himɓe 49 nder maɓɓe on bolwi deydey ko larani haala vidéo may ɗo miɗo matina still jotta man ma commentary ji meɗi gari ɗi poti wiɓe hande ɗum himɓe 20 wiɓe janggo ɗum himɓe 20 to jeeyi on limtake commentary ji may onon ɓe hoore moɗon tawi on tawai ɗum non may ɗo ha vidéo ngol hande. Amma miɗo matina nda commentary on artuɗo waɗi commentary wolwi dow majum nda commentary mako ɗon ha yesso écran téléphone ma mi tan mi on daari inde mako mabo mi inde chaine mako e Pulaku TV SS mi tan mi inde mako gongare wonay ɗum Ousmane Bari ɗum goɗɗo Mali mi tan mi on daari nda commentary mako mi tan mi on daari deydey ko sufti ñam may ɗo o sufti jango ha vidéo ngol jango kenan on o yiɗi en dinga hokkugo jawabu may ɗo hanko on arti waɗugo commentary deydey ɓawo ɗon ɗuɗɓe nder moɗon gaɗi commentary woɓɓe mbi hande woɓɓe mbi jango ko nandi be majum amma hanko on arti waɗugo commentary deydey nder waɗɓe commentary ji vidéo may ɗo mi publie vidéo may ɗo ngol waɗay ko minti gotel o laari ngol o waɗi commentary. Ngam may ɗo miɗo matina diga hande vidéo to en gaɗi vidéo en posini question ɗo sey vidéo ngol jango on en tammi hokkugo jawabu may. Ngam ko waɗi bo ngam hanko on arti waɗugo commentary en inotirino on mo arti waɗugo commentary fu bo deydey noon no o wima fu noon sufteten. Miɗo toro deydey ɓen ɓe sufti hande bo ta ka suna on ta ka dama on ɗum en gaɗuka tan ɗum c'est comme si ɗum noma mi wiyata ka
en gaɗu kam tan gam dede ka fottana en heɓa dede en ballidira heɓa dede no ɗum yehirani en nden bo miɗo matina woɓɓe feere dede ɓen suftuɓe jango ɗo onon suftuɓe hande ɓe ɗon giya c'est comme si yo on ɗon tricha résultat ɓe mbi yo sey to on daari hara gari vidéo ma ɗo on gi jawabu laɓɗum je min kokki nde on binda jawabu mi andi bona ɗum noon mi andi musamman ma onon yoɓe hande ɗo on ɗon to hakkila e onon ɓurdi faamu heftugo résultat ji man ɗo gam may ɗo mi yiɗi on kolla luttuɓe may ɗo ko da on giya résultat may ɗo onon ɗo kefta résultat ji ɗeɗe ɗi min kokkata may ɗo en pamay ɓe on ɓuri heftugo ɗeɗe résultat ji may ɗo gam may ɗo miɗo mati noon diga hande to en pose ni question jawabu man ɗo lattoto sey non sey on jaafo sey ha vidéo ngol jango en tammi hokkugo jawabu may ɗo en tammi waddoygo photo ko en gadda écran dede nda question ji ɗi jamɗen keña kuje tati ɗo ɗum kaza be kaza ɗum to e woni dede jawabu sahi ma bo mi wiya jawabu laɓɗum on gen jawabu laɓɗum ma min gaɗani ɗum alama gout jawabu latti ɗum na ɗum laɓɗum ɗo en giya min gaɗani ɗum dede cancel on giyan min gaɗani ɗum kuje ɗo min baari ɗum yawwa ɗo on tan on pamay nda jawabu may keftuɗo fo heftan dede to hefti mo heftay ma heftay to heftay sey en loro en posina question feere mi tan min pamani on sakiraɓe gam may ɗo miɗo toron yaafu on gui mi ɗuɗɗini haala dede dow hunde nde may na ɗum hayre ko garnoɗe en bolway tindinode nde garnoɗen en tindina e feere to amma hedde ko may ɗo miɗo posina question je hande en puɗɗi tan ƴamiman ɗo diga hande diga jotta ƴaɓol ngol ƴameten hande wuro ɗon wiyete gawo wuro ɗon wiyete gawo wuro man ɗo nder lesdi toye ngo tawete ha nder lesɗe tati ɗo numéro 1 lesdi Mali, numéro 2 lesdi Niger, numéro 3 lesdi Togo. Hakkunde gure lesɗe tati ɗo ha nder lesdi toye on wuro wi'etengo gawo tawete gam may ɗo miɗo reni jawabu moɗon less babal commentary miɗo yiya ɓe on woni heftoɓe mi yiyan dede ɓe windanoɓe commentary fo miɗo yiya dede ɓen ha iniɓe sey jango ɗo kamɓe keftanna mi yiyan bo dede ɓen winoɓe a ɗum jaabu hande min pamay keyo ɗum ɓe ɗon no tricha réponse on waɗi ɓe ɗon no ka inina ko kay ɓe ɗo mari dede ngandi heftugo may tan ɓe suftuno ɗum hande may ɗo yiugo dede ɓen wiwoɓe jango ɗo ɓe ɗon giya c'est comme si ɓe yama ɗo ɗo tricha gam may ɗo miɗo reni dede jawabuji moɗon less babal commentary wuro wiyetego gawo toye ngo tawete e nder lesdi to lesdi Mali na Niger na malla Togo miɗo reni commentary ji moɗon gam meɗo tan ɓillon ɓe surutu e dille nder vidéo meɗen ma bo tindinore meɗen gen dede no nde tammi salorago arande man noni to en gari en ɗaɓɓita Facebook meɗen en nasta en puɗɗa dede tindinoje meɗen gam may ɗo nda Facebook kam ɗo mi tan mi on daari to mi wari sey mi nata dow majum ɓawa to mi nati dow majum en mbi mi yiɗi mi yaha mi ñukkina numéro am mi yiɗa himɓe dara numéro am sakko ma ha ɓe kosaka ɓe garira ha ɓe tokkira lawol ngol ɓe dede ɓe piratiri compte am to a mari haji ha a waɗa ɗum ɗo si a wara ɗo to nastide compte maɗa si a wara mema ha alama didi tati ɗiɗi mi cappanima ɗo ɓawa to a wari a memi dow maji ɗum maɓɓitanima banni si a dirto less sosai to a waɗi settongol avant dernier ha ɓe windi paramétre et vie privée dede hami waɗani en ɗo mi tan mi on daari ɗo sey to mi itti kuje ɗo nde daro ɗum bo ɗum ɓe ɗo windi paramétre et vie privée si a mema dow majum mbawta memi dow majum maɓɓitankema banni sey toujours a wara dede nda ha ɗo ni nda ha ɗo ha ɓe windi paramétre mi tan mi on daari si a wara mema dow paramétre man ɓawta memi dow paramétre man ɗo ɗum maɓɓitante banni to ɗum maɓɓitanakema banni ɗo si a wara nda ha chatongol ngol ɓe windi information personnel si a wara mema dow majum a nata banni ɓawto a nati dow majum si a wara dede nda ha ɗo ha ɓe windi dede coordonné ɓe windi gérer vos numéro de téléphone et vos email a gera dede numéro ji téléphone maɗa be adresse mail maɗa dede je a waɗi si a wara mema dow majum banni ɓawta memi dow majum ɗum maɓɓitanakema déjà mi tan mi on daari ɗum waddaniyam nda numéro ji téléphone am kanji ɗiɗi daɗɗi ɗo nda adresse mail am to on daari bo ɗum on giyan numéro ha nda numéro ha kaɗo ɗo ɗum numéro ha ka Nigéria ko waɗi numéro ha man ɗo diga wakkati miɗo no Nigéria mi créé no compte Facebook am ɗo mi tammi ɗum wonan ɗum diga 2014 banni mi créé no compte Facebook am man ɗo ɗum numéro ama mi naftirano amande mi wari Sénégal ɗo hulugo dede ta mi perda mi majja mot de passe am mi wara dede récupérugo dede mot de passe feere ɗum turanowake am mot de passe may sey mi wari mi ajuti numéro Sénégal e nden bo nda adresse mail am less ɗo to jotta to a mari haaje a sécurisé ɗum am ñukkina ɗum to isin ɗo to a ñukkina hay ɗum ɗo to goɗɗo wari nastoy ni tawi nda numéro téléphone maɗa ma bo nda adresse mail ji a naftirta man ɗo to waɗi ɗum kanjum ni sey o fona mot de passe maɗa tan sey o wara o tawa mais to a mari haaje ñukkingo ɗum no a watta hedde ko man déjà min je amman ɗo to taskitake boɗɗum ɗo miɗo ñukkini ɗum ɗo hay mi waɗani alama ɗo ko ɗo a laari nda alama clé hoy kade na hoy ɗo ça veut dire que min miɗo sécurisé ɗum ɗo kubli an to a nastoy je maɗa foti a laara ɗum holluma alama public mais wala ko yaluma to a waɗi to ɗum numéro gotel marɗama memu dow maka banni tan ɓawta memi dow numéro ma ɗo a laari
nda ɗo ɓe waddani ɓe nda ɗo ni a laari ɗo sai a wara mema dow majum ha mi waɗani alama ɗo sai mema dow majum ɓawo to memi dow majum banni ɗum maɓɓitoto tama sai en ndena ɗum waɗa recherche ɗum timmina a laari no ɗum waddaniyam ɓawo nde ɗum waddaniyam banni to a laarayno deydey ha arande ɗo ɓe windi deydey ɗo ni public mi tammi a laari nda ɗo bo ɓe windi deydey ami nda ɗo bo ɓe windi moi inike man mi tammi on ndaari deydey no ɓe bindi to haɗɗo on a warata a sufta deydey no a yiɗi ɗum wona mi tammi on ndaarina ɗum no a yiɗi ɗum wona public a yiɗi laara ɗum na public to acci ɗum ha deydey dow public ɗo ma ni acci ɗum ha dow public yimɓe pat ndaaray ɗum ko goɗɗo on coɓiri kon coɓirayi to o nasti dow compte maɗa ni o yahan o tawan deydey numéro maɗa ma wiya ka wangi to acci ɗum ha deydey dow ami ɗo bo deydey ami en ma soɓiraɓe maɗa tan deydey ɓe gonɗa ami hamɓe on mbawata yugo numéro maɗa to a warti ɗum ha deydey dow ɗo bo ha moi inike man ɗo bo an may tan personnel an tan foti laara ɗum a wawan a warta ɗum dow ami banni ayi ɗum warti bleyel ngel warti dow ɗo mi tammi a laari ma bo a warta ɗum deydey dow public ɗo banni mi tammi a laari bleyel ngel may ngel warti mais to a mari haaji a ñokkinaka warta ɗum an tan laarata ka ta himɓe ndaara numéro maɗa sakko ma ɓe koosa ɓe piratiraka compte maɗa si a warta ɗum dey ha dow moi inike man to a warti ɗum dow moi inike man ɗo ni haala timmi to jotta ɗo wala mo foti laara numéro maɗa a wawan a wurto ndaji adresse mail ma a wawan a wara a nasta deydey je adresse mail maɗa kanjum ma a yaha a confirma deydey ɗum ɗo dow moi inike ma a laari min miɗo acci ɗum moi inike ma amma to a waɗi a tawi dow je maɗa ɗum dow ami ko dow public ni to tabbutuno himɓeji pat ɗo ndaara numéro maɗa yake feere a tawan ma goɗɗo feere ko ɗum debbo tegal ma o anda a tawa aɗo connecti tan sai a tawa goɗɗo wolwonima ngal whatsapp ko ewnima a dulla to heɓi numéro maɗa a ƴamamo to heɓi numéro maɗa o dinga tarago a anda bo an acci numéro ha maɗa kaɗo wangi ha Facebook marɗo haji fu yahan hosa tan waɗa ko wolwanguma waɗa ko ƴewnugo ma yake feere noon maɗo kaɗo causa probléme ji feere a tawa ɗum causanima probléme an a anda diga toye deydey probléme mai ɗum ƴiwi to isin kujeji ɗo on hani deydey himɓeji pat évita deydey ja e mbo'ina ɗum mi tan min pamaniyam sakiraɓe men ɓe nder moɗon jama eno min bo mi holli numéro jamma ɗi ɗon banggue miɗon majina min kam miɗo sécurise ɗi deydey compte ji am Facebook am be adresse mail ji am man ɗo pat ko goɗɗo fondi ha pirata ɗum sey to ɓe gerɓuno yiyam deydey ko sey to mi acceptini deydey ɗum accepto gam ɗo ko goɗɗo fondiri numéro am bo mode passe am ɗum wonayi ɗum numéro am e ko nandi ɓe majum ni ɗum kujeji ɗi mi tindini on hani moye fou taskitoɗo waɗan mode passe o no hani waɗira ɗe mi tindinino bo deydey no waɗiranta Facebook maɗa two step vérification ma bo mi wiya vérification en 2 étapes mi waɗino vidéo ji man ko sali kala on mo laarano vidéo man fou wawan lortago nasta ha playlist deydey vidéo ji ɗi laarani Facebook ɗi Jaingol Pulaku TV waɗi tawa deydey tindinoje may ɗe pat maje gam ɗon jarama sakiraɓe deydey ko laarani jawabu ƴamol ngel ƴamden en mbi se vidéo meɗen ngol jango to Allah hewtinino en tammi jabago jawabu may ɗo ta woɓɓe feere pamay bo ɗum ƴama eno a jabaki jawabu ƴamol ngol ƴamda miɗo matina sey jango gam en arti en paami deydey no ɗum tammoto salora ko jotta kam mi tammi on pawanan sakiraɓe gam may ɗon jarama mi tammi on yiyan balɗe ɗo min ɗon gaɗa on vidéo ji nde weeti fu min ɗon gaɗa vidéo nde weeti fu min ɗon gaɗa vidéo yigo deydey on ɗon dara vidéo ji man be puɗɗum to on ɗon dara vidéo ji amin deydey no ɓerde yiɗi minon bo min gaɗay ko waɗangol vidéo ji deydey no marɗon haaje mais to min ɗon gaɗa vidéo min giya on darata on gatta comment on gatta like in on partagata lien man ɗo minon bo se ɓandu amin wata on giya min gaɗanta on vidéo ji man ɗo amma ɓawo ɗo min ɗon giya comment ji mon ɗuɗɓe ɗon mana ɗon gaɗa like e ɗo partage lien man bo kanjum waɗi giɗum ɗon minon bo nde weeti fu min ɗon nder sugleji min ɗo gabda be école fu amma nde weeti fu min kabday min gaɗana on vidéo itan min pamanami sakiraɓe gam mayɗo on jarama ɗum nder rawa moɗon Adamu Haruna. Wassalamu aleykum.